Ngurndan ɗan Lagine, mi lansa ɗo message seeɗa sukaaɓe wonɓe ton ɓen, wonɓe haynaade photoji amen ɗin. Yo ɓe wattan yila moƴƴa. Sukaaɓe ɓen wattan yila moƴƴa, photoji amen ɗin hiɗi ɗaynude on moƴƴa. Anngal anndugol huunde, ko ko yeton ɗo no jalbi, no laba, on sikkay haray sa hewtii ɗo a naati aljanna. Kono est-ce que wonaa ɗo ɓure sattugol? Ka meɗen, a yahay yiida e goreejo ma Lambanji, Kipe, Bambeto, Koza, ɗon non sina faydi yiidugol ɗo e goɗɗo welaa fii sina hara ko rendez-vous. Yimɓe ɓen wattan yila, sa ari ɗo kay situation ji ma ɗi moƴƴaali, yimɓe ɓen buy feetino ɗo. Feetino. Yo Allah subhanahu wa ta'ala ndikkin ɓe e jam moƴƴere, jonta ɓe haqqille maɓɓe ɗen. Alaa ko ɓuri e sattugol, ya yaltu safari, ara e leydi ndi a neene gooto ma ka alaa, baaba gooto ma alaa. Wona e ndin leydi, haqqille ma perda e ɗum, alaa ko wallito ma, alaa yurminoowo ma. Vraiment no yurmi. Souciji ɗin tun taw feetinte. Haray onon wonɓe ɓaawo ton ɓen, ko hakkiloɗen, wallindiren, jogoɗen ka meɗen, tamboɗen ka men, ko woni heɓaade kon hara en yawaali. Awa, haray on jaaraama.